Makkiyatun, aaje ko 15. Bismillahi rrahmani rrahimi. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, "Wash-shamsi." Mi woondirii naange, "wa duhaaha", e leer mum. "Wal qamari", mi woondirii lewru. "Idaa talaaha", so tawii rewii e naange, so naange mutii, lewru ƴellitiima. "Wan nahaari", Allah wi, mi woondirii ñalawma, "idaa jallaaha", so tawii ɓamtiima heen. "Wal layli", Allah wi, mi woondirii jamma, "idaa yaghshaaha", so tawii hippii jamma, jamma so hippii ñalawma niɓɓere mum. "Was samaa'i", Allah wi, mi woondirii asamaan, "wa maa banaaha", e ko ɓamti ɗum. "Wal ardi", mi woondirii leydi, "wa maa dahaaha", e ko werti ɗum. "Wa nafsin", mi woondirii pittaali, "wa maa sawwaaha", e ko soksokinta e mum. "Fa alhamaha." Allah ƴenngitini fittaandu ndu, lonngini ndu. "Fujuuraha", faajiraagu mayru, so tawii joomum o hulaani Allah. "Wa taqwaaha", Allah lonngini ndu kulol mayru Allah. Holli ndu moƴƴere feewde e moƴƴere, walla holla ndu bonannde feewde e bonannde. Holko woni jawaabul qasami? Allah wi, "Wallaahi, ɗee ɗoo goondooje pop, qad aflaha man zakkaaha." Wallaahi, malaama laɓɓinɗo fittaandu e bakkaat. "Wa qad khaaba", wallaahi perti, "man dassaaha", oon cuuɗɗo fittaandu e goofi. "Kazzabat Samuudu", Allah wi, fenni leñol ne wiyee ni. Ɓe penniino annabi maɓɓe ne wiyee Saalihu. Leñol ngol fenni bi daghwaaha, sabu bewre mum. "Idin ba'asa", tuma nde ɓuri, tuma nde yaacci, "ashqaaha", ɓurɗo malkiseede e ngol ɗon leñol. Ɗum woni "idin ba'asa", tuma nde yaacci, "ashqaaha", ɓurɗo malkiseede e leñol ngol, wiyetee ko Quddaama. "Fa qaala lahum rasulullahi", wiyani ɓe nelaaɗo Allah, nelaaɗo e maɓɓe o hono Saalihu. O wi ɓe, "Ɗum ɗo naaqatallahi, ko ngelooba Allah. Ngoppeeba, wa suqyaaha, kamba e yardure mabba, ñalawma mabba." Allah wi nde annabi Saalihu wi ɓe ngoppeeba, wa suqyaaha, e yarande mabba. Fa kazzabuhu, ɓe penni ɗum. Fa aqaruha, ɓe mboriiba, ɓe mbari ngelooba ba, mbele ɓe njogoo ndiyam ɗam tan. Allah wi nde ɓe mbaɗi noon, fa damdama alayhim, ombi e maɓɓe rabbuhum, joom maɓɓe, bi zanbihim, sabu bakkatuuji maɓɓe. Allah ombe maɓɓe lepte. Fa sawwaha, o fondi ɗum e dow maɓɓe. Allah wi wala yakhaf. Allah noon wi hulaani uqbaha, ndewgu mum. Allah wi hulaani ndewgu mum. Holko mbaɗirɗaa ni? Allah wi hay gooto hulaani heen. Allah wi mi halkiiɓe. Te biyoowo ko mbaɗirɗaa ni alaa. Cuuɗo fof o wi noon. Min halkiiɓe. Wala yakhafu uqbaha, e janngin maɓɓe. Fala yakhafu uqbaha, e janngin meɗen. Fof ne seni. O wi o hulaani ndewgu mum. Ko mbaɗirɗaa ni hol sababu? Alaa. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. So a ñoƴƴii a gaynii, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗaa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.